La famille Jammeh Kissé woni e mon channel hakke hare on yidi image do ko ka frontière entre la Guinée et Sierra Leone. Ni ne suffit pas entre Sierra Leone et la Guinée. Leone ben ferni frontière mabbe on wo Guinée ben kambe kadi natata ka mabbe. Ko hondu non kozi dum ko Mamadi Doumbouya e gouvernement makko nangi Leone be buy e nder leydi la Guinée wadi be camionje addi be haka frontière. Mi anda ko fi hondum o wadani dum yono la Guinée kambe kadi joni enen kadi Guinée watira patriugol yimbe ben donc e hettinoki ha joni enen tigi nanga yimbe ben natiren be ni ka commandireje la Guinée e commandireje ga leydi mabbe. Minayno wobbe no explica wo nini fayda santieji din fop e nder la Guinée ko Leone ben tun yetta wobe duudi la Guinée wo Guinée be go watti seytinde wo parce que Leone ben warde bonna golle mabbe den liba priji din mo fet wo giba mbudi e Sierra Leone di yani joni fayda ko buri kon no togude Sierra Leone ara la Guinée fi dabbugol golle. Donc enen Guinée sen décidi joni nattugol himbe mabbe ben hara en joni occasion pays jigo kali wadugol même chose be hiden andi enen no Guinée me ben hiden partout en der Afrique. Déjà to fektere Sierra Leone ko enen Guinée wonton ko wattangoli la fota en doka jokkude gouvernement e di délire ji mabbe o fait manam menen fo nene amen ko Sierra Leone jibina o fait menen men dullana Sierra Leone est-ce qu'on famille. Donc haray ko wattangi la fota haray non onon be fokkutube Sierra Leone fena do ko wattangol hila ka lawol be wattangol hila est-ce qu'on famille onon kadi wonbe ben yude Sierra Leone ala lagini nini ko wattangi la nini frontière on no ferma do e dum do réglo tanke régla ki haray mo be yo wonu ko won don wattana hila fota onon kadi Guinée be wonbe ben Sierra Leone ko wattangi la fota nini tension entre Guinée ben et Leone ben. Allez, partagez vidéo massivement. Abonnez-vous. Salut la famille.